Bismillah. Ala dali tilka rusulu be done lab be min nili be teme tato be sappo e tatono faddalna min burdindini ba'dan yoga mabbe ala ba'din e do yoga dum ko ngikko alla tagol burdindina wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar alla tagay kon ko fala ha o gaina su burdindina amma non kambe tagore ne wa malahum min alkhayrati de kambe du'a ka subade be du'a ka burdindinde alla tagi anna ba'de ngo burdindini be minhum ma man kallama allah be alla yewtidi wono annabi musa alayhi salatu wassalam wa rafa obanti ba'dam yoga mabbe kadi e darajatin darjaji burdalji garadigi e hore hiditi mi wona melat ne den sallallahu alaihi wasallam mo buri be fo darjam buri be fo garad wa tayna isa mi okki annabi isa ibn maryam biddo maryam albayinati hujjaji feñudi wona immin tingol maydo e dungay allah wona sellingol bundo jibindinaado e bundan e damajam wayadna min tidin bi ruhil qudus ruhul laabud walaw sha allah sha allah no yiduno he magata talalladina wartindirtana be min baadihin iwtiribe baawma be kambe ne labbe min baadi ma yaatum baawo ayibe albayinat di hujjaji feñudi walakin sukun ikhtalafu bi lutundi faminhum man amana ben gumdimbe faminhum man kafara bi yeddube yalla waden ka gumdimbe walaw sha allah sha allah no yiduno magata talubbe wartindirtano walakin allah ko ne allah yafaluhu magalla ma yuridu kon ko fala gullude ya alladina amanu kono e gumdimbe allah no wasiyo en watay won wuddube okkitiren itten sadaka e musibbe julbe alla dali an fegu itte sadaka marazaknakum yoga e ko men arsiki on kon koni ko hebuda kon wota bondu fo mudu nyaama sendude e julbe ben ne laato make e hadise selludo duita ta jawdi ko wiete kon sadaka sida mari 1 million a itti 100 mil okki goddo tawi duiti ke 100 mil di kenet 100 mil and woni 1 million 100 mil de sa and ko di beedidi alla dali itte sadaka yoga e ko men arsiki on kon min qabli ko adi an yaati arde yawmun nyalande wiyete nde nden nyalande dargal nden nyande la bay'un fi ngeengu ala e mayre sakko na ayeyay marsina tono da heba tono beedita e hore sadaka ko ittuno da kon wala khullatun jaatigi yagal ala sakko na jaatigi ma jeejante o intervenante wala shafa'atun tefo ala donc ko sadaka mo ittu den on fewndo do e julde nde julu den den fewndo do jaba e hajjungu hajjuden ko dum walloyta en don ko dum si Allah andentine ba mo yidi en noddi en enen gomni be ha noti den o yi en ittu sadaka yalla okkore en ko itten sadaka o susina en ittu gol sadaka sabu dum kadi ko susukol wal kafiruna hafirabe humuz zalimina ko be woni toño be Abdoullaye ibn Abbas be ni ka tafsir kan be jomirabe gande be yetti Allah Allah wi ali ko toñobe be woni hafirabe Allah no wano wi de wal zalimuna humul kafiruna be toñobe kambe tigon hafirabe harayno don buy ko heferabe kono o inni o yibe heferabe ko kambe ni toño ben si don fejji den natande do aya musibbe julbe o aya wete do ayatal kursiyu do ko wete ayatal kursiyu ko burdo teddude e der qur'anare ne fawni ko wadi be inni en ka tafsiru safatu tafasir alla dalani ne lado o kine lado ayeje didi ma dum nokkeli didi e der qur'anare den ko kali goto e annabaabe fekkino ben ayatal kursiyu e ayaje didi sakkitore den ka suratu baqara ayatal kursiyu e fatiha mo futtor den on e de ayaje didi sakkitore ka suratu baqara ko wiyete kon amanar rasul hare qur'an on fo wade do ala yilti hakkunde de do fo kadi ayatal kursiyu non pisans e hore de ayatal kursiyu no mari qur'an ayatal kursiyu ko jangete ko moccitirte dum ala ko mari hijabe qur'ano ha hefti ayatal kursiyu ala ko mari lekki ala ko mari bural ala ko mari moƴƴere e neema ala ko mari hijab e nder qur'ano ha hefti ayatal kursiyu no jeya e ko banginanta en e ko seditinanta en e ko fenninanta en ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam be halfinno Aba Hurayra ta yo aynu nyamete mudo ko adda kon ka nder juulirde yo aynu mudo on don e nder ko ayanta ko mudo on don jemma hande kadi mawduhum aroy jemma e jaako iblisa no waylade kum mawduhum o anda mawduhum kon ari no nokkude maro mudo on ton Aba Hurayra immi nangimo inni an ahulata Allah mido aynina o mudo e darde nokka o e mi torkema mi jeje makko mi tampodo ko mi sonjiido do mari be ngure tampunde welande yurminan mina badun do mi wattata e makka Aba Hurayra yurminimo yanani mo onokki o nabi
weti bimbi o sifani nelado nelado maki ay on o artay on ko feno nelado andi ko hombo jango kadi wattiri non ko rabbi di kon hatimmi balde tati nelado maki a joni sede ko feno o artay hande si o ari nango mo jogoda mo nan o inni aw den yande mawdo on ko ari nokkitum aba hurayra yimmi nangi mo waddi nganto sifa ko yadde ko wi hande mi accitata ma fiw mi jogoto ma ha weta nelado nyaawa hakkundeji me mo andi non ke fere no andi iblisa nandi so falji ha o yani e jungo ne laado are mo andi o perdi o ni joni mi wolante ko jangata dada men dada kala bondo dada kala iblisa dada kala kuponi ko akitala o ni aw o ni hara woni jango ayatal kursi woni gollitiro ayatal kursi sa woni jango ayatal kursi gollitiro ayatal kursi jinna wawatama min iblisa mi wawanama hunde kala ko boni ko wawanama hay e hunde hande kadi kanko Abu Hurairah wacciti mo baweti bimbi o sifani ne laa laa sallallahu alaihi wasallam maake fa huwa sadaqa laka wa huwa kadhubun wa olani magonga kono le on ko feno ayne laado girriti ko feno kono le bay dum don o gongi be jabi o li gonga donko no mari issa go kadi issa go kadi issaaji go hewudi holludin ayatal kursiyu ko aya garanjo hare ko wonde natande don hare on andi so yimi do sifano en din peji adina nasiha dina kanyon ko labo dir al sallata ka goddo ona wuddo ka der dina hare ko sekireje qur'an jani woni ko wonde yewtude do alla dali allah alla la ilaha ala rewete do e gonga na fare do lorro mo rewali illahu asona kanko alla al hayyu kanko ni wurudo al qayyumu dumi e ngurnda la ta'khudhu nangata mo ni sinatu ngungure sakko wala nawmun wona do e ngol lahu ko kanko wadani ma fi samati bi kon kon ka kammulu wa ma fil ardi e kon kon ka nder leydi man dal ladhi ene hidon sika ko hombo woni on yashfa utefo yowo indahu kama ko kanko alla illa bi ni sona e dunga e makko ala dun ko sikko be shaykhu tijani tefana e goddo ma goddo tefana e goddo hayne laado e hore mun tefanta goddo sona to ma alla yanani mo tefo be no wodi buy malaika tefay annaba ben tefay qur'an tefay julde tefay korka tefay kono ko on mo alla yanani yo tefu tefata e ommo alla yanani yo tefane kon kadi tefante yalam kanko alla imande ma bayna edim kon kontiri yeso mabbe ma khalfa me kon kontiri baa mabbe wala yihituna kambe non be hubi ndake bi shayni hay e hunde min ilmi imode gallal gandal alla ngal illa bi ma sha sha na imbe kon ko yidi wasi ayajani kursi yuhu danki makko kin kanko alla jullere makko ne afwan kursi makko jullere makko ne yajani asamawati kamulini wal arda ilidini sa yetti kammuli din wo jeedidi e leede le den jeddi atumbi e der jullere Allah den ko dum woni kursi yu makko on harayno fata sa yetti me sallallahu alaihi wa tumba bowa hakke ko tay kursi yu makko hino yaaji buri kammuli din e leede le den ko wana non kadi sa yetti kursi yu on alibi e der arshi makko on haray kadi hino fata sa yetti me sallallahu atubi alibi e tumba bowal hakke ko arshi on jande buri e jullere makko den Allahu akbar ko do wadi si inne Allah ko mawdo Allah ko mawdo noni no miji torda Allah no mawni yo Allah hino buri don wala yaudu hurun kintamo ma pinamo hore ko ki arsi yaaji kon ki de jullere yaaji di kammuli yaaji di lidi yaaji wala yaudu hurun kintamo hifzuhu marenu guldi wa kanko Allah alali won to don alazim mawdo ko do ayatal kursi won hat la ikraha forse ala fi din kadina ko faanda non forse ala kadina faame mo jade ko tawgol kefero inna forse ana taydina ko dum dun don haray hana amma goddo so wi la ilaha illallah wa di kalimatu shahada wa nati dina on don ko forse gollitira shari'a islam so wi o sali o julata masalan ma o hajjoita masalan himo mari moy ko yo jokke o jeege ha o acca o tuba o wada ma o huldine sidunga sali ko yo ware ko forse kanko yo ware paske arana wobbe go hinno dalli nora be hara ko be julbe be wada gollili bondi goddo forsa be accu maayo be wadu ko hani kon be na yo Allah tigina da Allah ikra fi din naye be firir aya on e contraire data bayna rushul gombi pe wangal bangi joni min al ghayyi morde dorene fama yakfur kala yeddo do bitta goti sanamoji be winaydi din wayu min billahi o gombi ni Allah fagar istam sakare gombi o jogite ke bil urwati ruska boggol tidu gol gol andanda hore ma lan fi sama la tagirgol ala mangol yalla newina en jogita gol gol wallahi Allah samin ko nono alim ko andu Allah ko Allah waliyul ladina woni gido be amanu gomdimbe yukhrijuhum kanko Allah yaltina be minaz zulumati ittabini be kafiru ila nuri adda be ndegu iman galla wadin yibbe Allah
walladina kafaru amma yatara ben kanyum awliyahum yeldi be mabbe ben attaghut ko be winaydi din sanamuji din kanyi yukhrijunahum di yaltinabe minan nuri di tabe ndaygu iman e tauhid ila zulmati din nabbe ni be kafiru ulaika ko be do sabun naro ni be itengen hum kambe fiya kambe ite ko aldun ko biluttinte alla dalido ko alla woni gido gomdi be ben ko iblisa e koneli mun di woni gido hefera be den ande non ka surata muhammadul layto himo inni ton gomdi be ben ko alla woni gido mabbe wal kafiruna la maula lahu amma kafir be ben kanyum maragi do non o inni hibe marigi do ko iblisa haray aya jeden de bonko dira ko en fam moja e goddo mo maragi do e tawdo ko iblisa on gido makko be do fo no fota be do fo goto maragi do ko dum fameten iblisa wonagi do ko dum woni ko fameten kon awale go mardo iblisa e mo mara hay hunde no fota alam tara yali ila alladhi fade o do neddo dum woni numrut la'natullahi alayhi haja wenjudo ibrahim annabi ibrahim fi rabbi fi jirmi makko an atahu allahul mulka fitun allah no okkori mo lab tawo be sebi laamu kanyum ko naati rayit ida qala ibrahim tuma de annabi ibrahim ma kunu rabbi ya jumia alladhi kan ko yuhihi mo wurno e miti mo wara bala numrudu kadi inni ana min kadi uhi mi wurno o miti mi wara o wadi hon dum o addi sukabe dido o darni no be addirani en ka tafsir o wari o ya wakiti ora o inni o mo mi akiti ko mi wurnimo o mo mi wari ko mi warimo annabi ibrahim inni awa qala ibrahim annabi ibrahim ma ka fa inna allaha alla yatihi mu'addira bi shamsi nange min al mashriq fu nange nyande ko donge fudirta ban kadi ko alla fa'ti biha addir nge min al maghrib kahir nange jango nge fudira don ton non tay yore e kala ban te yagal wo ala no fi liragala kan ko numrud fu bu hita alladhi kafar ke fero ngaldi paniki ko jabo wallahu alla la yahdi o fe ndal ka mal zalimin yimbe to nyobbe o gi sado kan no juti sen ido andi ko yimbe nayo laami aduna allah bedo laami ke adna allah fop kange fudata ha kange mutata julbe dido hefera be dido no jeya e ben hefera be dido no odo wete do numrud la'natullahi alayhi be hedditi be noddo e katapsi ka telefon je wawa humpitade julbe dido ben o yake fero hedditi do hejata ka dars me endo o do non ko kanko wuri fewndo annabi ibrahim tayno lendi fo kare ko kanko yeyata nyamete o humpitino ibrahim ko yeddudo mako gomdin do allah bawari e gol o inne sodugol nyamete o inne ibrahim kanyum yobata haray condition fo c'est très simple ko yo jabu ko numru doni allah mo jogi on ko woni fenande annabi ibrahim kadi watta dum ko der ko be satto dirta don ko dum addi annabi ibrahim wi dum do da kadi wi dum da be satto di don hanu murudu jabal mo yeyde nyamete ko rabbi di kon annabi ibrahim jetti sako video on ko andir ton gondingol allah holoro allah mo gondini allah holori allah alamo jerende o farata ala lorramo o hebata mo ronkata dadude o yehi ha ka laawol o hersi yaltutugol e ɓe ngure makko nden isaku fiidi ɓen no saahu honnihi mo addano yiɓe ñaamete ko ɓe ñaama hiɓe weela hunde ala ka suudu o hersi yaltutugol e maɓɓe saku fiidi o waɗi hunnu o yetti o saku fiidi o nokki jaare ha saku n heewi o rondi o yaadi e mum ka suudu o yehi o ɓaari ɗum ka ɓawda ɓaawa baafal jemma ndin ɗo nene sarata e pay koykoye fo muɗum ɗaniki awa hande kadi o looti o waɗi dewal makko ngal o waali kasubaka nene sarata ko sonnajo kelluɗo o inni moodi wota moodi yahu yanga ñalla yangade waala yangade addana men ñamete ta kadi ko tuma weeti siminata e unugol defa o wi yo immo ka jemma ɗon o nokka o defa hara finugol annabi ibrahima kasubaka o tawa ñiri ɓurtundi no jooɗi ndaare mar'atu saliha ndaare sonnajo moƴƴo ndaare sonnajo fewuro ndaare kadi jongalleejo yurmeteeɗo ɓey nguure mum hersowo ɓey nguure mum goɗɗo innami hersay ɓey nguure annden yaltitirgol e maɓɓe ni jeka yaltitirgol e ɓey nguure mum nden ninama ni tambaki fore sakum tambaki hay hunde ko neldi ɓey nguure mum nden taale no mari mo yem mum jaako angal hersugol ɓey nguure mum non jaako angal yurmingol ɓey nguure mum non allah yoɓiriɓe ɓe ɗiɗo kala hunɗu jeka sonnajo kadi jooɗotoɗo moodi mum kooƴe e moodi mum walda moodi mum weele hara mo mari capacité mum ja oɗo kadi haray ɗoftaki moodi mum ja oɗo kadi haray ulu fuɗali allah allah waɗi hon sonnajo on ɓay udditi saku jaare on nokki tawi ko maaro woni nder ton defi annabi ibrahima finugol makko tawi ñiri no jooɗi o galɗi kanko annabi ibrahima o landi ko honto nene sarata itti maaro defi o inni wonahi ɗon sodoyi maaro ko juɗɗin ɗon ton kaɓawa baafa tawi noon annabi ibrahima kanko ko anduno ko jaare woni nder ton tawi allah watti jaarendi ndin maaro wallahi ko ni feƴƴiri daare ƴissaji hulɓiniɗi daare ƴissaji jogiɗi mujisa
dum do fo ko gomdingol Allah holora Allah hein haray dum do ko Isa makko Isa eden natande Uzair mal Yahuda ben dari inni ko biddo Allah Isa makko no juti odo en wata addude do en wata nyumutude seeda e mudum do en nodday kanimir telefonji ma ndare ngede defte joydin signalé aw kallazi ma wana odo marra fikirdo ala qaryatin edo sare wa yatay sare ne khawiyatun ko fukkinde ala urushiya e hore mayre bimana ke fere no ari ataki sare den den sare ko Palestine on ke fere ko buktu nasar himo halkinde fiw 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 elmininde o ari e der ko rewata kon do woni Uzair o dari o yiwdum do kanko non ko juldo gomdindo mo felliti Allah no wayi wurnitirde maybe ko honno Allah wurnitirta ko dum o jibi balaw inni anna yuhyi ko honno wurnitirta hadihi Allahu o Allahjo de do sare baada mauta ba ko ne may ko anna yuhyi ko honno Allah wurnitirta ko honno wurnitirta hadihi de sare do Allahu Allah baada mauta ba o de may halkira masifa o halaku yedo Allah wi mi hollete awa ko hum pada ko don edon fa amata hullahu Allah wari mo mi ataamin dubi temedere sama baata o refto immintinimo mo jogino puccu mo jogino nyamete bala Allah dalane ba immite kam la bitta ko jelu nyibuda do o do kadi no jeya e maybe immiti be wodi bobo be yewtu be bobo yagal wodi kadi maybe immiti en adiga e mun seeda seeda bala o jabi kanko Uzair Allah la bitta mi walike do nyibi do yawman yallal aw ba'da yawmin ma fakkira yallal bala Allah dali bal sikoni no buri dum fo labitta nyibi do mi ata amin dubi temedere fanzur daruno ba ko sababu ko warno ma do ko alande konno mi wurnitirta de mayre de sare ba ko ne may ko daru puccu mangu no nguritirta non anda non fanzur daru ila ta mi ka fa de nyamete ma ko adi ko wobbe inni hari ko ibbe unade woni ko yobi wa sharabika e jaram ma dan diyan lam yatasanna sansal nyamete on yorali dunali nyolali diyan dam borali lam mal hunde wada wanzur daru kad ilahi marika fa de babba ma da bab da wadino da bab wali naji ala kafiya mai wali ayata ma ne linna sonan de mi be wanzur daru ilal izami fa de ji eden kanko Uzair o dari haji eden fo jul ko diri dari kayfa ko non shizu ha men suddirta de e men tokkidirta ji eden o dari o yi haji eden fo jul ko diri tumma nak suha refti men sudda ji eden la haman tew o dari haji e suddi tew suddi e ji eden yi yan wadi guril suddi lebi wadi puccu ngon daro no go daror nono o holi falamma tabayyana lahu ba bangani mo honno go puccu immi toy o andi don kon no Allah immi tinir tamay do kadi gala o wi a alamu mi burti andude hari mi do anduno kono mi burti andude Allah no Allah la kulli shay'in do kala qadir ko do Allah immi tinimo arti ka hodo mabbe tay hay goto andutu do mo ala e o ari ko o mayno o maiduno hella dubi chapanne no be inire en ka tafsir o wuri di embere den darnde kadi dubi chapannay warti ka hodo hay goto andi talimo so na yummira goto o inni tayno o yummira kadi wumi o inni ndare mo stay ko ni o yare ko gonga ba kanko Uzair baydu ndara ma tay kanko Uzair tay kadi deftere tawrata de annabi Musa acci non de himo hunjinde o jangani be deftere den tay kambe al yahuda be yejjitino dum fop mudum be majji be jibondiri be sansi be waydi ba be tawi o addiri de no annabi ta annabi Musa addi no de don net be ni modi o do ko biddo Allah be go be toni fi makko ha fejjiti si on fejji wa idh qala ibrahim anta tumanda nabi ibrahim akari ma kan rabbi ma kuno ni rabbi joni arini mi do fala ya hollan kayfatu hil mauta ko no wurnitirta maydo ko dum mi humpa dala la dala ni mo ibrahim awlam tu'mini ya gomdina tayli annabi ibrahim no gomdini paske o inali hollan tawsi da wayi wurnitude ma ko wi ko hollan hon no wurnit holli mo gomdini dala la annabi ibrahim jabi balao o ye mi do gomdini ko mi wadiri dum walakin skoni liyat ma inna qalbi ko fiyo berndande beedu deekude beede tabitami beeda ma holade dalal dalal wa hinako watta kon fa khudu nangu arba'atan nay min at-tayri imobbe chot kulli dun ko gambo e don tori e sondu yete en dun tawus e sondu gondum yejjiti inde mum ko dido cholli nay Allah yamirimo o nangi dido nay Allah dalal fa surhunna loppaadi ilayka kama italle bi info ji bidira wada nokku gotum taja ko eden e kormoje den wallina nokku gotum yetta tebbeli hedditi din hawti dira ka wo woppa loppa fasuhunna loppadi eh tama wada tame tame tewe ji fo yi yan fo jillo dira
thumma jal refti wada ala kulli jabalin e kala fello hore kala fello min hunna immorde e majje kanje tamede juzu an tamere tamere pelle wonde takkomaade na baada tamere thumma da'uhunna refti noddaadi ya tina kadi arete sayan no yawiri andai don mido wayi an andai don mi wawiri wonnitede walam anda annallahu alazizun kutidakim ko nyenyudo o wadi dum o jetti kormo koyde don torindin e hore don torindin o wallini takko makko noddin don torindin tewu ngun e jiyoy koy sorti e de tameto fop gotum gotum ari mbati e don torindin lebi ni sorti e di lebi da fop mudum lebi don torindin hay lebol gotol jokkal hay gotol mankal han don torindin timmi ko wana non gamboru non ko wana non du sonduda ko wana non du sondura Allah ko hakim Allahu akbar Allah ko hulbini do ko teddudo ko mawnudo hule Allah musibbe julbe Allah na yawini do ko do wadi so landi en kanisfu en o ni kayfa takfuruna billahi ko honno on so sirton yeddugo Allah wa kuntum lati ki am watan ko maybe fa ya ko urnitio Allah dal masalul ladina misal ben mo fala en natande andingol en sadaka mo itti sadaka na ye jokkinti yingo na ye jokkinti wulutugol mo itti sadaka yingo ala wulutugo ala baraji din no fotiri durude Allah subhanahu wa ta'ala dal masalul ladina misal be yum figuna itobe sadaka am wala hum jawle mabbe ne fi sabilillah harako fi Allah bantugol dina Allah kan be warina fi yingo haray misal entere mabbe ko no way kama tali habbati no misal abbere ambata fudinde saba sanabila chawti jeedit fi kulli sumbulatin harahino e kala chawtol mi at habbatin gabbe temedere ko abbere wotere no hidon andi sankano nde fudi wadi chawti jeedit chawtol kala gabbe temedere dun ko gabbe temedde jeedit ko abbere wotere no woni awdi den ko jeli woni entere haray entere ko bi don kon ko gabbe temedde jeego e chapande jeena e jeena dun do fokoto no dun do wetake hore hore kala itudo sadaka fi Allah an ore mawdo tonori ni ko ni kanka de tonori e pi hay hore do no bura do ko do wadi se Allah dali wallahu Allah yudaifu himo so wana go ikadi o multiply ya buri do li masha ona do mo yidi so wande ko anni e itudo sadaka on o darata e ka sadaka on wada do wallahu Allah wasin ko yajido alim ko andu sabu sa itti sadaka ajonni kefer e sa itti sadaka ajonni juldo nasi gijo e sa itti sadaka ajonni juldo gollitiro qur'an e sunna di baraji do tati na gotum kabe a hebay baraji ko no na gotum misal sa itti do sadaka akuri goddo tay on ko defte sodata dum ma ko kaftani hum ko borno sodata dum ma ko deftere ko jangira andi ko newi bornade kum kaftani hum kala baraji ko juulidi e makkum an kada hebay wonodin andi don di duday sa yetti non joni goddo do sammila okki mo yewu sodi di fo bere o yari aywi baraji ko kudama kon kono hara yandi diri mata ko dum wadi ko gollitirobe qur'an e sunna ben ko don burden handude nabugo sadaka men ko wadi sinela do maki wala tusahibu illa mu'minun wala ya'kul ta'amuka illa taqiyun wota wonno sina gomdin do eh wota nyamu nyamete ma on kadi sona ade hulo Allah alladina alladali ben yunfiquna defansobe am walahum jawle mabbe ne fi sabilillah harako fi Allah thumma la yutbi'una rifti harabe jokkintin ta kadi ma anfaqu kun ko be ti sadaka mannan wulutugol mo wuliti sadaka ko itti haray o bonni sadaka makko wala adan wala lurritirgol lahum nawadani be do ajurum joddi mabbe ni inda rabbin nokkaju mabbe wala khawfun alayhim kullul fawakir wala hum dun yahzanuna sunnaytobe harayno sadaka no fuddi honto Allah dali qawlun kongol ma'rufun mojjol ko wolanta yimbe ben kongol mojjol wa maghfiratun e yafu ya yafa na golbe ko be wadam ma kon dun ko sadaka khairun wuri ko dum buri mojjude min sadakatin di sadaka yatba o ha mo ittuda jokkintinda ada lurrutugol mo jonnuda o wallahu Allah ganiyun ko gala yondin do sifadin sadakaji don o falaka halimun ko munnido ya ya alladina am kono e gomdin andingol en wowlutugol e lurrugol okkora don hino bonna sadaka fes wa awamo itta sadaka o ini kono e gomdinbe la tabtilu wa tambonir sadakati kum sadakaji mon din bil manni sabu wowlutugol wal ada e lurrutugol mokkordon so wadi dum on perde kala di wa on wa on yurtigu ittudo sadaka mala o jadi makko ni kon harako warri ri a annas ko yingo yingo wona fi Allah warri wala yu'minu ta ugumina billahi Allah wal yawmil akhir nyalane sakitina ne fa matalu misal makongal kama sali safwani tre tempo misal ittido sadaka yingo ma ittido sadaka fi Allah kono jokkintini wulu tugol e lurru tugol okkora don misal makongal kama sali safwani non sifa fetere fetere alai harayno hore fetere den turabun bumbu laydi fa asabahu hebano fetere den wabilun wabili windiya ara yola bumbu laydi ni fop fatarakahu wabili den acca fetere den saldan ko de burunde hara hay bumbu laydi hungotum hay pusiru hungotum ala hore fetere den ndiyam na yoli fop
la yaqdiruna aw kan be ittirobe sadaka yingo ma ittirobe sadaka wulita no yirdun ni ndiyam dan yoli pusero sidan baaw ndiyam dan helti sari atawta tan duggu hay hunde don alla dal ko ni la yaqdiruna be hattana kan be ittirbe ni sadaka on ala shay'in hettoygol hay e hunde min ma kasabu e ko be fagiti ko sifadi sadakaaji wallahu alla la yahdi o feena taal do amal kafirina himbe heferabe wa ta'ala wa de heferabe ne durriyaji min wa mathalul ladina misal be yunfiguna itobe sadaka mo walahum jale mabbe de harako be warri ibti ka ko dabugol mardatillah yarlu ye allah wa tasbitan e tabital min afsin modde wonki ji mabbe din misal mabbe ka masali jannati no ani sifa zarde durabotin won do nyulu asaba hay bazarde on wabil wabili wildiya fa atat zarden on totta zarden on jonnita zarden on okka zarden on rima ukula ha dimde makko nyamete makko ndi fayen kewalle didi kala wo ngarimde e der hitande de wotere lima labi didi kala ko wirimde labi didi lima labi tati falle musiba se bal zarden on wabil wabili wildiya fa tallun heba zarden awa nyore nyore tandi yanno aratun hokkata heltata waray ko ni wallahu allah subhanahu wa ta'ala wallahu allah subhanahu wa ta'ala bi ma ta'mal ni kon don golde kon fo basirun ko sutido ayawaddo eelata ahadukum goddo e modon anta kuna lahunde latan to mo jannatun zarden min nakhilin imorde tamaro ta fason bibbe ledde den fo non der ton wa anabin e inab tajitano ila min tata ele o zarden allan haru chandi o jogoytandi an o yobata pompi lahu harayna wodane fo ha e der zarden on min kulli tamarat imorde kala fason dimde ledde den hunde ko sodoyte ko dabbete ala wa asaba heba mo kanko jon zarden alkibaru nayewu ngun o nawya wala harahimo madi dhurriyatun ikko yidu afa ulu koy hunde koy wata hay banno gondi yara koy koy to ani hunde koy wata to ude o yelato fa asaba heba non on zarden fendo don isaru nduluru fi harayno der nduluru ndun narun yite fa taragat ndu hindu sunna o zarden akkida o mawdo koy bikkoy goddo mo yelato wawgol no o do way wallahi goto yelata ko dum kala fendi do don ko yelato ko yalla wurnamo bikkoy makko koy ko yalla beydam mo zarde makko wona yo alla lannu on zarde o mara dole ko yangorana koy bikkoy hande kadi o nawi bikkoy ko wata yanganade horim donc awa kala ito da sadaka jokkintini yingo ma wulu tugol awa haray o perde wan o mawdo perdiri do ni nyande darngal kadalika ko anni bayyinullahu lakum alla no banginana on al ayati ayaje de lalla ko ngasono ta tafakkaruna o wajita to ko mi alaje buden wajitaade yalla wadin wajirtoobe ya yalla dina amanu kono e gomnimbe ampe go itte sadaka min tayibati imorde labudi ma kasabtum ko faggeti don kon piji moddi ko jogi da kon ko dum ittata sadaka staide ko ya hettu baraji din ta ittu piji bondi din wa mimma akhrajna lakum imorde kon ko me yaltinani on minal ardi imorde kaleedi dum do ko remo be woni ko faanda eh nyameteji dire mu da yalti din kaleedi ndar ko buri moddi dum dum kon itta sadaka wala ta yamamul khabitha wa tanjillindir ko sobi kon ko tuni kon ko nyiddi kon min hi mudum kanyum ko moddi kon ton siguna itton sadaka tan wadu dum itte ko moddi kon ton sadaka walastum ta onon tigi on wonali goy bi akhidhihi don jaba on sadaka mo okkitir don siko onon okka on wonali don jaba mo illa an to midu si wona munno don fihi e sadaka on jabi don fi bay fere ala donc awa an kadi sa yetti on sadaka okki tawdo siko an okka ko fere ala jabirta hersa jonno do ma on a yetti dum a okkitiri goddo ando an kadi aw haray baraji ala wa alamu ande anallaha anallahu ghaniyun ko galogoy ko yondini do goy faala ka sifani sadakaaji hamidum ko yettini do ash-shaytanu shaytana ya'idukumul faqra himo foda on basal amijo ta akay goddo sammi sa wakilaki do ya okkuma atawa iblisa duiti dum seda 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 ay deke di min ma ay deke semmi am tenkene ngoy mo duiti ne halanna no heewi min jota do wadangol goddo mo jero firta few ko iblisa ko kanko foda tama basal hi sa yetti 100000 fo okki o andi haray ko tel heddorta ara jawdi ma ni perdi ara indi lanni ara indi duiti ke tawa hande sa dir fi asedi e mananku ko nakiri fuuji ete ko nakiri faadante ko di argi mangi o adda nayma andi wonna nay goddo no inna nde ya bernda wi dum do nde ya wi dum do alla no halane en kasuratul ahzab wa ma ja'ala allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi alla wadanali goddo berde yidi ko berde o tero mari ko berne makko nden iblisa on yewtude berne makko na yamira makko mo berne iblisa hadamo ko moddi ko yamira makko boni ko dum nano ton dum wa ya'murukum yumo yamira bil fasha'i boni ji ko nyiddi kon bere e zina
e penugol e wujugol ko dum o yamirta o foda on basa wallahu alla kanko kanko kadi contraire ya edukum ko fodata magfiratan ko yafe min in modde kama ko fadlan e bural yafu ye ko yafede bakkatu nade aljanna bural ko natu gol aljanna yi o ya allah subhanahu wa taala wallahu alla wasin ko yaji do gandal alim ko and yutil hikma kanko allah himo okka hikma ma insha allah moyidi okude wallahi wa man yutal hikma kala okka do hikma faqad uti ay gumdi okka ma khairan majr kaseeran durdi allah ko ren hikma kono wa ma ya dakkar wajira ta ko illa ulul albab sona jo mirabe haqqillaaji be allah de marbe haqqillaaji wa man faqutum kala ko itulon sadaka kala goy ko itulon sadaka min nafaqatin immorde sadaka aw nazartum ma furudun min nadarin immorde fodore fa inna allah andena allah ya'lamuhu himo andidum himo andidum o jabana yon sadaka wa ma li zalimin ala nato nyobbe min ansarin immorde wallo sababu nuzul de ayaje yewto de fi sadaka do bay sadaka lerdina ma fi mo goddo go o fodi o ni hande hande jemma wallahi mi to sadaka o yalti be sadaka makko jemma o yewo ko izino wete bimbi jama o lolli ni poro kari alamu okkasi ona jino kango ko jino o mari ko okka basi o ni allah mi yetti allah la jabana sadaka on ko jino kadi ko anjemo jango o ni o ite sadaka o ite o monedo kon kadi we itoy o jonno sadaka on wujjo do kadi o dadali wete bimbi be ay binimo jam kadi o yalti de sadaka on jemma ye o kitiri patron galo to kadi o dadali weti bimbi be ay binimo bon de nyande kadi o yalti de sadaka makko on o ye o koy don kadi e ko do woni no dadde tafsir on de nyande o ki gujjo de nyande o ki gino ko do woni de nyande o ki galo patron ndeñande okki ko naya bon wonde ndarde ya tahaddasuna tasaddaq ala zinati allah lakalta fada ala yadwaniyin fada la tasaddaquna fada ala yadisarikin awa fada ala rene ko don ko be do tato ko jinowo e ngujjo e aldo do patron ndeñande okki oda ndeñande okki oda ndeñande okki oda e hadith on kadi ko jettaado ya ba hurayra radhiyallahu anhu ko filli hadith on ko imam bukhari wonde ba o sadaka ya mirama kanko yili o immi okki tirimi on sumati de ayaji do jippi wonde wa ma tunfiquna illa butira wajhillahi watan ittu sadaka de si wona dabbugol yeso allah gol de ayaji do jippi andingol mo sadakaaji di witti din fop jabaab sadaka mo okki on zino wo no gasa o yonde no raisede o jabaama gasa o yonde no raindi jawdi do hara o jinaali hande kan no gasa ko angal wonno mo jinnirde fiire ko nyaama ko okki ko ngalo on patron on no gasa dum wonanay patron on tasa kuye o andeta kon he jaka okkorede no weli ya kanka de mudua okkude ko okki ko ngujjo no gasa ngujjo ko angal woni mo wujjinde no gasa o yonde no raidum don hande kadi oron ka wujjude donc ande ngolle kala ka wadda sadaka ma ngo ko wiida kon nanen o jabete nelaado ma kili kulli di kabdi ratbin ajur kala jong heere hekkere bi mana kala ko mari wonke sa mo ke makka e baraaji ko woni tum ko korgol mo jo gollitiro qur'an e sunnan ko don baraaji din burata durude Allah dali e o tobe do stay woni on fenyini data wa man faqatun kala ko tun sadaka min faqati imorde sadaka aw nazartu ma farudun min nadri imorde fodore fa inna allah alla ya'lamu ma nidu wa ma li zalimin alla nato nyobbe min ansari imorde wallo ento bi do sadagaati son fenyini sadakaaji di fa ni ma yare mo iko wadon yo tawtun nayi ngo fenyini sabu kenen go fenyingol sadaka on buri mo jude suudu gongol sey woni jama on fu wuddi ko itata sadaka ko fenyina harani yama on nayi ngo ko fiyo be yube andan okke be wada haray don no moji kono wa into fuha si on suudi sadaka on onon tummo okkudon on tum watu to hal fuqara on jonni sadaka on wasube ben goto yi ali wadugol dun dongol fo khairul lakum ko dum buri on majjande di ko fenyin don kon sir sikki wal way kafir ankum on say hobbi taw itta e modon min sayi atugo modde bakkatuji mon din sab